Seydi Wadde, Allah na anndi ka moƴƴo, Nelaaɗo na anndi ka moƴƴo. Yimɓe ɓe na nganndi ka moƴƴo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaa, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaa, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men WhatsApp, ardaande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Njaafoɗon. So heedi to kaɓirɗe to ko Saydou Abou Ba. Denndaangal jewte batteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. So tawi a naati YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma taw toon, waɗa heen golle jooɗɗe. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Sikki alaa, so oɗo sahaa heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. Ko gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde wuro ngo jeyaa ngo, e leydi ndi o jeyaa ndi, e diiwaan mo jeyaa o. Sikki alaa, on ɗon gorko omo wondi e galle makko. E so tawi en njiɗi mbiyen ko demoowo, gaynaako, ko ɗum woni meccal makko. Kono noon remru ndu faafaani, hay ngaynaaka ka jawdi ndi faafaani no feewi. Kono kam, so en njiɗi mbiyen, omo suuri heen. Haa waɗi sahaa gooto tan o dañi caɗeele aduna. Caɗeele aduna keɓtii mo. Caɗeele aduna tan. Jarani keɗen kaala caɗeele ɗe no cifori. E caɗeele ɗe noon namdi ko kaalis. O yehi noon to joom kaalis, neɗɗo mo ngannduɗaa ko ɗo no wuro he woni, ko jogiiɗo jawdi, ko jogiiɗo kaalis, jawdi leliindi. O yehi to muɗum, o ñamli ɗum kaalis. E fodde 12 ujunere walla 10,000. O ñamli ɗum, o humtiri haaju makko o. E on noon wi'umo, "Sa dañi tan ngaddanaami kaakam ɗe." O wi, "Ɗum kay baasi alaa heen. A jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere." On ñamlimo. O jooɗiima dumunna juutɗo noon. O addaani, o yoɓaani joom kaalis o ñamaande muɗum nde. Joom kaalis o noon watti hankadi naamndaade mo. Ara subaka, ara kikiiɗe. O wi, "Jooni noon ɗum, so tawi ɓaade ko noon, mboɗo jogii ɗo mbeewa. Ma mi ƴeewa yeeyde mbeewa ba. So mi yeeyi mbeewa ba, mi yoɓru ma ñamaande maaɗa." Mi joom kaalis o wi, "Baasi alaa heen." O waɗi laakngal wonde omo jogii mbeewa ene yeeye. Ko mbeewa noon ba ngannduɗaa, so en njiɗi mbiyen ko tummbuba walla ko luñba. E haa jiyaaɗo Allah gooto nani laakngal ngal wonde omo yeeya mbeewa ba, ari ndaari mbeewa ba, mbeewa ba ko mawba no feewi, ko moƴƴa. So tawi on njamiri ni, mi tellina ɗo foto mbeewa ba. So tawi on njamiri, ɓaaden haɗa ɗo e dingiral he. So on njamiri, mi tellina foto ngo, njiyon ɗum. E sikki alaa, on ari tan to yahano arta fof, ɓe termodiri mbeewa ba. O wi mbeewa ba, o yeeyata ɗum kanko ko 12 ujunere, sabu ko deweteeɗo ñamaande, o yiɗi ko yoɓirde ñamaande nde. Waaji o wi alaa, 10,000 tan. O wi kanko o yeeyiri mbeewa ba 12 ujunere, mbeewa ba ɗo woni ɗo ko tummbuba. Te mbeewa ba ko punotooba. Ko dañi mbeewa ba ko, ko dañi mbeewa ba ko, mbeewa ba funoto tan ko ɗiɗi, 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 ɗiɗi. Mbeewa ba ɓaade ko punotooba, ɗo woni ɗo ko tummbuba. Waaji o so tawi jaɓi 12 ujunere, o yeeya ɗum 12 ujunere. To yahano arta fof ɓe kawri e 12 ujunere e dow wonde sarɗi mbeewa ba ko tummbuba. Ɓe carɗondiraani noon mbeewa ba holko jibinta. O wi tan kanko mbeewa ba ko tummbuba, te mbeewa ba keewi tan ko funaade. Ɓe kawri ɗoon, waaji o itti 10,000 hokki mo. Wi o addu o nawa mbeewa. O wi alaa, on nawata mbeewa so wonaa kaalis timma. So kaalis timmi, so timmitini kaalis o, so addi 2,000 keddiiɗi timmitini, mi nawa mbeewa muɗum, ujunnaji muɗum 10 nan ɗo. So weeti, so tawi addaani, yiɗi heɓde ujunnaji mum 10, hokkira ɗum ujunnaji muɗum 10. Ɓe njowondiri ɗoon, o nanngi 10,000 kanko joom mbeewa, o waɗi e koyngal tuuba makko. On yehi yiiloyiima ujunnaji muɗum 2. Wonnoo ko so en njiɗi mbiyen wonnoo ko kikiiɗe. Kikiiɗe jamma ari tan, mbeewa ba jibini, ba funi ɓoti jeegom walla jeeɗiɗi, so en njiɗi mbiyen. Foto ngo so tawi on njamiri mi tellina ɗo. Ene gasa taw foto ngo noon ngo tuurni e WhatsApp he fof, ɗum ene gasa. Denndaangal pelle men WhatsApp ene waawi taw foto ngo yiyaama heen, mbeewa ba. Hay haala ka ne waawi taw ko toon ƴettuɗen haalande nde. Ewa, jamma ari tan, mbeewa jibini ɓoti jeeɗiɗi. Funiima ɓoti jeeɗiɗi. Ɓe pini, joom mbeewa fini subaka tan tawi mbeewa ene metto ɓoti jeeɗiɗi. Yehi haa hedde beetawe tan, oya coonnooɗo mbeewa o ari ne addi ujunnaaji muɗum ɗiɗi, ene timmitina ujunnaaji 12 ɗe, ene heɓa mbeewa muɗum, ene nawa. Ari tan tawi joom galle o no jooɗi, o salmini ɗum haa saɗi joofi. O wi, "Min noon ngarmi ko ko njow kaaldunɗen hanki ko." O wi, "Mi hokkinoo mo ujunnaji 10, ne heddinoo ujunnaji 2, mbinoɗaa ko so mi addi ujunnaji 2, mi tottiima, mi nawa mbeewa ba. Jooni noon ujunnaji ma 2 nani, mboɗo nawa mbeewa ma." Joom mbeewa naatiri mo e cukkiri. Wi, "Mbeewa kay jooni wona 12 ujunere tan yeeyete." O wi, "Ii." O wi, "Ala, mbeewa kaaldunɗen ko mboɗo yeeya ma mbeewa ujunnaji 12 taw ko tumbuba walla ko nduñba. Ewa, mbeewa jamma hanki jibini ɓoti jeeɗiɗi, funiima ɓoti jeeɗiɗi. Aɗa anndi kam mi yeeyataama 12 ujunere kam wondude e ɓoti jeeɗiɗi ɗi fof. Ɗo jooni kay, a ɓeydat kaalis tan, ɓotel fof ɓeyda ujunere, e nawa mbeewa ma e ɓoti ma." Joom coonnooɗo mbeewa o wi, "Ala, mbeewa kay hankadi ne ko mbeewam, ko min jeyi, min mi hok coggu men taƴi, mi tottiima kaalis, tañirde coggu. Ɗoon kay hay so mbeewa jibini 100 ɓotel, hankadi ne min ɗum ko arsu kam." O wi, "Ala, ɗum wona, sawa a nawaano mbeewa ba taw." Ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo luural ngal woni. Joom mbeewa wi, ɓaade yeeyirnoo mo mbeewa ko tumbuba, wiinoo mo mbeewa ko punotooba, funotoo tan ko ɓoti ɗiɗi ɗiɗi. Jooni mbeewa dañi ɓiɗi, funiima ɓoti jeeɗiɗi. Wadde o nawata mbeewa ba e ɓoti ɗi fof. O ɓeydat kaalis tan, o nawa mbeewa ba e ɓoti ɗi fof. Joom kaalis o wi, kanum kay ɓaade ɓe kaaldunoo ko 12 ujunere, wondaaka mbeewa hay sinno ko ɓotel gootel jibinnoo ko arsuku muɗum. Jooni so tawi ɓaade mbeewa jibini ɓoti jeeɗiɗi, kanum ɓoti jeeɗiɗi ko kanum jeyi, ujunnaaji makko 2 yo jaggu, ene nawa mbeewa muɗum. Kanko ɗo o wi o jaggata ujunnaaji on 2 hannde, o nanngata ɗum janngo. E ɓe nayi pooɗe nduure. E ɗo ko naamndal faade mooɗon. Holko woni pooɗe nduure? Mbimi e ɓe nayi pooɗe nduure kamɓe ɗiɗo. Ko ɓe luurondirɓe. O wi yo nanngu ujunnaaji makko 2, ene nawa mbeewa muɗum. Oya wi nanngata ujunnaji 2, mbeewa wona mbeewa makko, sabu mbeewa jibini ko ne heewi. Ɓe nayi pooɗe nduure, pooɗe nduure, holko firti e Pulaar? So tawi oɗon mbaawi firtande mi ɗum, mboɗo ñaagii nde pirton toon kam ɗum, paamnon kam en faama, mboɗo manki faamde ɗum. Eeyi, ɗum noon, moni kala ko dimo e miijo muɗum, so won ko weñi e haala hee noon, wonaa ɗum wonnoo sago men, so won ko feewi heen koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.